Gacheram 690. Ayan odo ka tirian. Hanga wala no go. Lidi go mi fudal to na mi sukira ga. Je gina anje lido. La famille garemi walla mone feere gopponde fijirde nde ala gartam taw aɗa wawi fidde aɗa gaño hen xaalis ɗum holno wonirta jata ko Google Chrome mbaɗa téléchargé application Wanisbet sa pari mbaɗa installé application ɗon noon aɗa wawi créer hen compte ma taw aɗa utilise code promo toute 222 oɗo code promo toute 222 sa utilise ɗum aɗa jogui bonus 200%. wadde Wanisbet aɗa wawi tawde toon joueji kewɗi gañoɗa hen xaalis sa gañi men xaalis aɗa wawi retirde ɗum e banque li walla masrafi e ko nandi hen wadde eɗen mbawi wiide Wanisbet ne woni disponible e nder leydi meɗen Ande mi do wali la dende mi jo hebani poftino Ande bernde hiri la dende bernde hulani hirdi ko beltino kodo kanga so inara weno tako kodo kewdo dole dillini ande buri madole fima tawa hoita gili pidima to ke gili kadi kirodana de Maria filito de Maria kafundu kanye Maria filito de Maria kafundu kanye Mariama alami salaki kono mi wawa rukudema ko gelo fodani se fanteno bagal kondiam iftota ko so geno fodani it go la chadele gardu di mum gurni maka fotani wima dole fima tawa waitani gili pidima to ke gili kadi kirodana de Maria filito de Maria kafundu kanye Maria filito de Maria kafundu kanye Mariama Nana parce que gil ngar min nando jilli mo min mi hoyda ni ko mi daani do ha ngonmi do est ce que min ko min jodi do woni bat ana di susi namdade mi to maymuno woni ala kum bat hal ko nanni kala ko nananmi kala ko way nadde no furam du deede bernam he maymuna wayni do kono fayto ma ana namdo kam to maymuna woni min kam mi najar wala onon jeggino kam ko mi kangado min ko mi kangado wal ngom koy haage Pingum koy namda. Mais pourquoi namdo kam to maymuna wi ko galle mom Gallamen. Maymun ya gallamen mi mede do jodi. Você gulari gallamen ñew. Min de mi dañi bona. He nyawdo fo yo waji hoore mum min ko horam waji ko ngajam waji mi so yiddu miñam daro e darde ma kaada e jabbal ma ngoppa kam min ko mettam gondumi de tan joni kam hala ko Kasu manda. Dama. Kari ngat. Si. Yala. Wonu din telephone. Wonu do din mam telephone mi anda to kan jatto na yote. Fat ngala ma. Hakki mo hoto. Ana jalta wonu din telephone biya kam kaari min ko jalto. Pour an kasu yuma noddi wala goddo noddi wiidum kaari nan do. Gorka ma namda hin tungol.
ɗo jarella mi artoy kam darkali mbaɗa forti koyne mbiyamata mi namde an kam kumbaan an hakkille mo tuuri non min ko min foti namdade ana ari a tawan kam e galle hoto namdumi ga a yiyani kam ko namdoɗa an mère woni ala ni an kam naƴƴema an aɗa yaha noddam téléphone aɗa jogui numéro am wiyam kaari min komi jalto so nenam noddi wi ko ni wala ko la min jalta tan jaha garta kara namdo kam ko mbaɗeɓe ɗo an min o so noddi kam min arta mi wawa nangude hooram c'est wona wawa nangude hoore ma maro ko mo yiɗa salla je kumba e ɗum ɗon haalama aɗa andi am min ka sehlam ɗum no an wallat kam hen kadi fo malla boy hay so woni sihilma an ngal jaɓɓal ngal jaɓɓuɗa mana jaɓɓuɗa ɗum ay kadi accami noon ha jaɓɓal goto nde min mi meeɗa yattomi hannde so wona hannde ay ɗum jaltum ɗo ko mbeɗa heeñi an haala min ka wona hannde min kalti ɗum min gon koye yaaji après min kaldoy ala argay haade ma yarke wallat kam e mairode mero pare mi arta mbima jono ni ɗaccirta kam wawi galle kumba jono andi ande bernde hiri ladende bernde hulani hirdi ko beltino kodo kanga soinara waynotako kodo kewdo dole dillini ande burima dole fima tawa hoitani gilli pidima to ke gilli kadi girodanade ما شاء الله محمود جمال ما شاء الله عندي ما شاء الله والله من أرض يا فلان ما كو هيدو هانكي والله أمي كسين في تدوم فتان وند هانن وند te ngal ko yafanadem ya woppon min hakki te fotani wonde attaque adande galle he hunde normalement sabi mbi amen min ponno ko noddutuma min kalanma mais min pora jabirade ɓe ne komin ñaaguiɓe ma yafuya no feewi aja mi nani haalma kadi onon kadi no mbaɗani bettani on suka moƴƴi oɗon daari feewi hawna seeɗa kadi ramatoɗo kadi fof pamon onon goni muñoɓe surtout ma an dikil debbo kañum tan jogui muñoɓe mi yawi wadde piti mais kadi fof ballodira so ballodira sa oñimo o oñi hol pewnoma en tout cas de kaw mi hawni par ce que nene ramata omo jiiɗa o wi o yiiɗa yiide Mariam yiiɗa yiide min tanta pamirta te ɗum wawa wonde Mariam min ko jiija mam mi wawa yiide mo wuuro seten gurdam ɗo to min mbiɗa yiɗum kadi mi wawa haalde hen ɗum kam mi wawa ɗum wadde kanko ko ɗum tan min noon mi hewan jabdirde mawɗumi mais kanko kam ko kanko puusimi ala hayso puusima wano oto pamdini hoto jaɓaɗo yaade kañum so yimɓe so muñodirani tan pamdirta yimɓe so muñodirani pamdirta mais onon kam machallah annimo joofi on darima on mbaɗi poɗɗo wadde ɗum ko heddi ko noon mam noddum yimɓe kalɗe ƴeew reglude ke wallahi kaw mi ko ɓeydan hen ko hewani hay anne ka tedduɗo yo Allah teddin teddunoɗo yo Allah mawnin te min mbawno haalande ma mbiya amen no min mbaɗirni min respectanimo kaldira noon te ha joni aɗan continue conseil de amen aɗan continue nangude amen ha joni komin mbaɗiraɗo ma kono a jarama noon o komin ñambiɗannimo no fewi mawno mbaɗ machallah omo nangi banggueji fof hedoro maro saha fo aɗen mbi neɗɗo bonon hefto ɗum tan neɗɗo timmama walla rama argani jeeɗa to umon maymun ba maymun alhamdulillah dañ koy tan ko an noddi wona dani gorko nanda to maymun maymuna naam arnot kawma ko jam wala jambol
natirɗani kam o rentire kam ɗandi kam sinno ko sogonno woda mo gaña a kaldan soyib mbiɗa ko an noddi ko kalano ɗum ko fo lowi ko ɗo mi andano neɗɗo joɗorto e leydi wiyana ñohawandi eyyi so ɗum ɓenni an mi haalata e ma kono an colel accu ha mbawa mbaɗa moƴƴina colli fo ɗali ha mbawi mbaɗi moƴƴini jokkumo ɗeɗi ma ene waɗa a kaldan hayso wonno ñoore mi tawi galle makko walla beddo ɓuuri yaaji caggal ganduɗa ko wona ñoore kay garam haydama suudu ma jooɗi ɗo mi tawi mbiɗo wayno mi ngal min jaa suuda a ɓurani mi yaaji suuda a ɓurani mi yaaji sal pette hirsangue jimmi keɗoɗa kam no feewi ɓe ko gardi ɗo ko koɓe gardi ɗo ko min mbiɗi yaade maɓɓe gari ko yafanade ko julɗo yafonto aɗa heeɗi mbiɗa heeɗi ma haal eyyi heɗade mustano fo ande bernde hiri ladde nde bernde hulani hirdi ko e beltino koɗo kanga soynara waynotako koɗo kewɗo dole dillini ande ɓurima dole fimata hoyta gilli piɗima to ko gilli kadi giroɗanade Ça va? Oui, ça va. Baɗono mani nani noksote. An gonɗa koye toñje. Hokku toñje. Walla. Ça va? Machallah, alhamdulillah. Ça tourne bien. Bon, en fait, ko jiiɗa ɗo en ko mbawmi ɗattinde cadeau. J'ai une petite sœur là, mo jiɗmi ɗattande cadeau, mais mi ronki andude ga ko possimi ɗattande ɗum en fait. Mawɗo bien ko cukalel. Cukalel en mawɗo en si. Pour cadeau anniversaire ou bien? Ouais. Ah, ça va ƴetti kala kadi e toyke ko cukalel kene yaade mo. Bon. Ah ouais. No sukaɓe jiɗɗum. Ok. Mais ça va. Ndene bolum. Non, ɗum mbiyete. Enchanté. Enchanté aussi, mais a hannan kam inde ma. Ousmane. Ah bon, Ousmane enchanté. Mi weltima e gangandirma ma. Bah, merci aussi ne balluɗa kam e ɗettude cadeau et tout parce que kam garɗo ɗo mboɗo pertirɗi ɗum ko manduɗa ko ɗaccati mais la gayni ko duggoɗi Non, derrière ko enen ndendi. la gayni Non, mbeɗa heddora seedde. donc comme ça yimi jaga premier bon Mbeɗa heddora seedde par ce que mi sowa pas de conducteur. ok waɗima tawon to Ah, ok, donc là, a yiɗi gona weltaki soyib hewru colli no kiwreteno colel hewrete ko ooya wota addanam ɗo komi famata so nanani hoya mbaɗa pour 12 ba koɓɓaɗe yinguio ɗum fof ko suurda a yiɗi cuura a yiɓe heɓa compte neɗɗo ne jala ɗo mayata neɗɗo ne jala ɗo huta aka wona kaldan walla min hormaki mbimi ko ɗo naata Wona naati. welama naata so welama yalta so welama naata so welama yalta ɗum woni jabuɗa kam yimɓe andidema affaire goto woodi ɗo ko addiɓe ɗo ko min mbiɗi yaadi hen addiɓe ɗo ko yafanade neɗɗo so waɗi erreur ari haalimama erreur mum poɗɗa ko wallide ɗum anani kamɓe kaldan ɗo gardani dow ɓe gardani musiba ɓe gardi ko Allah e nela ɗum neɗɗo ɗo kalta Allah woni so nela sa yi nelaɗo a heeɓi taw tawnuta Allah ɓuuri sirde sa be seeɗama habbe musiba bonɗo aɗi kala mam ko ana kon jubbon ɗi jubbi ɗi jettata ko leydi ha laakal soyib jinmi ko daara kam kuccita e am keɗoɗa ko kalantomami ko aɗa andi gacce daɗɗe ɓuuri gacce juuɗe gondumi komi natti yidde yiide oɗo e oɗo galle astahfirullah mbiɗe haala mi gaynani o addoyi cousine makko mi anda ɓi yum makko o addi ɗum ɗo saaha fo ne arani ƴetti peɗeli muɗum ene wiyana nokkomi dono bonɗo noon billahi wallahi
wiyata kono ƴetta jummude nan ay feɗendu maayi a joseph faami a yiɗa lohe ɗum kay neɗɗo endata ni anno loho o kam wiyani waɗani sa nuyim neɗɗo kadi yiɗa lohtoma hol biɗo mo wiyani mo waɗani sukko o ko domburu ngata wutta waɗata ni an ka ulluɗo ngata domburu kaw beɗi wayno aɗa wawi sukkara ala o wona dabama an mbiɗa heɗo ƴoƴa sa yi nder waɗa ko ligginɗa hakkille ma ala komi jiɗnamdal tan a tomi suusi haalde aka jiɗi suusi haɗa wawi ñagade konngol kay ɓoɗɗo arata kono soyi taw noon an aɗa wonde e haaluji oɗo est ce que a namdimo holko waɗi holko min mbaɗimo a yaɓɓe ɗemgal han merci a gayni mi gaynani taw kanko yetti tan omo jingani cousine makko ay ɗo ko famille o fota nadde hen ay oɗo on wawi wiide nane famille kono o ala hen yo hokko hoore makko jaam kadi somo sontodiri min yo sontodiri e yam kono hoto sontodiri e nenam an kay déjà haali haala ka sabu mbiɗa ko famille ana ala hen ala ala wala ɗum kawnodiro ka ko woni famille jernamdade famille ko ni piɗeɗe kiti endam de foti ko jokkede ɗum nde ganduɗa ɗum kalna cousine ma o jokka endam salamu aleykum somi hutima denɗam hay so riiɗi kinam luɓata kam gaccine kam affaire famille en walla affaire famille a soɗo jinno famille fero fuu min ɗo haala allah min komi juuɗo ɓe gaddi ko sababude allah ene alhamdulillahi rabbil alamin madame machallah celli kaw nde moɗo tan ɓen woɗum machallah alhamdulillah ande mi weltima artu tan to omo fof ɗon joyi oɗon jewta mi duki ñande mon yaaf kaw andi kam mention spécial hay tan mi hafta celli kam mani o ticket ça va no goɗɗa a selli machallah celli alhamdulillah alhamdulillah machallah e jowawo jokkon amin tan mbiɗa wiya amin tan faami no mbirɗon mon ni allah waɗi amadou ari tawata aɗa ko jinmi andindemo sukko num min ganduɗomi naafiki ko naafiki kono naafiki promax handam goo yiɗi ɗum an ko woni soyibu ko woni min a waɗi kam a lori kam a lepti kam e sukko mbiɗa mbaɗa battumi haalde ɗo haala sukko mbimami ala ɗum goni carrément kaldata ko sesam heɗo tawi ko bonnira a jeeyata kam bonnira kam sukko respectement min dokkira no respect ha timmo a waɗi ɗum ñandere ɗi sukaɓe mi haalnima joni aɗa watta ɗum yeeso ɓeeɗa hesnen ƴeewo ngadi ko jimmi paamo heɗum kadi ngadi ko jimmi paamon ɗum keɓe wonnoɓe erin neɗɗo so ari ret fi erin mo poɗata ko yafnade kono juuɗe min namdaki ko addi probléme on ko addi bone ko addi naki so wiyomo aɗa yaranoɗo yaafo mi yarlimi yaafo ko bonnata mbiɗa haala ɗo wiyami famille walla famille walla famille wonno ko miiro ko moon aɗa ñimmani nden ñandere wona nuddiɗo hande ari ɓeeɗo gommima ha galleji men gari tege mo kadi ko haala joota mi watta naafi ko hooram mi noddi yumma e min pour paama kala ko yumma ko sadi ko famde ene guiddani min mi wona guiddeteɗo omo andi kanko hoore makko gallo ko mbim mum koto ni hay goto mon mi wonata soɗo kadi soyibu ko an wonɗo walla wona an wonɗo soyibu ganduɗa wonɗo soyibu waɗan jabata fenade an hoorema rendu so mbiɗa haala yimɓe ko keɗɗa soɗo mbaɗa afruji mbaɗa ɗum ko hoore hande ko min woni on faami an ko an wonɗo walla ka nattaɗo soyibu miñam ɓuri yejjid woni joɗɗen min tan an allah min mi gayni haalay mi pare haalay ande hoto yejji noon joɗi min an allah o timɗa men holle puuj min o allah manana guertol ma honɗon ko ganduɗa ɗo he min mi ñaami guertoɗo ɓoyde ɗum arrangement naturel ɗum ko jilli jillu ko yaa nder yumma haala ma ga seytiniɗa ko goppata mi welan ɓennda onon noon jarama on jarama on jarama no fewi muñal tan mi wonni ɗon nani on mbattira muñal tan mi hersina yimɓe ne gaare moon cuuɗe ayiba kam hande ko ha ko wata waɗa guere guertaɗo duga wonno dokkeɗa ujunnaji ɗiɗi a waɗa ɗa ujunnaji ɗiɗi pantalon ji ma pantalon ji
adduwi soyi an komi donkuɗo famde an ko an woni hono kono noon min woni sowi mo ganduɗa o laawol ngol nana yeeso haydara jatta moƴƴi hatte basi ala mi fata sabaɗude sagare ruminci wonno nade lekkale ɗemo gaɗa fof mate min soydu miño wiyata no hoye ɗum addami ha e karawal jorngal bangal pobbi mbaɗi girji mbaɗi cewli arwiyene dankami ɗon moƴƴi ɗo wallahi no andu ande bernde hiri ladende bernde hulani hirdi ko beltino kodo kanga soinara waynotako kodo kewdo dole dillini ande burima dole fima ta Yo, boy. C'est comment? La misère est. Aïe, boy. Faut ne pas tant mieux parfois. Wallahi, misère. Job, wala. Quel Congo, déjà, bon, le job. Mais, quoi, juste. Nane, natine bureau mignon. Ton goût gars, comment ça? Donc, finalement, on a dit, maman, normal. Mais, y a que le genre, halant ton coup, on a contre halam. Soit de mon côté man hanni kam baade ko kalduɗon ko voilà koyma explique ni kama aremo ko explique ni mo kama e boyo en plus que des vieux et tout pour lui essayer convaincre le vieux et tout mais min kaldi hen explique ni mom kadi ko comprend wa explique andi ɗum vieux vi ko kamɓe ɓuuri ɓadodirde tout quoi exactement min ko ɗum woni bemmo à chaque instant parce que guilay jour mon fudde ardo en jim complicité mo hakkude kanko vieux après même je me suis dit pourquoi pas même essayer à foutre petit séram parce que petit séram quoi on a fontini mais hajam quoi en fait anti c'est bien min odo deb min parane pour perdu de moment mais parane quoi c'est là min j'imagine pas ma vie gastay kanko ala do tu comprends mais en joni aran ko hollum en joni essayer convaincre d'amour kanko quoi non kanko elle c'est tout non mais la façon dont min kaldirni ça convaincre rek mo convaincre vieux cool. Là, on va faire essayer d'un concret. Exact. Et puis, pas seulement pour mariage, mais pour d'autres trucs. Aussi, ça aide à faire au fait aussi. D'être jour gauche, comme ça, on va en tout dem. Genre, jogo comme motivation, de convaincre le vieux et tout. Ouais. Juste faire rek. Non, c'est une bonne idée. Hein? C'est une bonne idée. Puis, comme du genre. Ndirani feewi donc peut-être moi te man walla tout aussi ha boy joli jeu quoi tu vois mais c'est mieux aussi le jogo poddan waddo jonde gasara te hande hasen jippim ga hande hasen jippim bo yin badan affaire go taw c'est un peu différent quoi comme d'hab ah OK borom arjun monsieur Mak ande bernde hiri ladende bernde hulani hirdi ko beltino kodo kanga soinara waynotako kodo kewdo dole dillini ande burima dole fima hande jimmi jewtide wonno oɗo nganumo mo nganmi hande koko diwti keeru yawti frontiére uji o taccimaji o yettima ha ɗo fotani yettade hono caɗele ɗe maymuna adde am maymuna mo ganduɗa andano yaadu andano téléphone aji andano gueɗe ɗe gandanɗa hoore ma jadani e ko jinmi maymuna hande so ɗon teski ñallinane galle wallinane galle hirane galle wetane galle somi winomo woyi ko ha joni somi wimo woyi ko feram boni walla woyi heege ma yo o wiyatan ɗum noon wulango jamma ɗaccittake goto te fotani ɗaccitede goto yonti ko mboɗo huccita e moɗon mboɗo haalano on nde wonno ko an tane makko jiidi yummo e baabi ko onon tan ɗiɗi jogimi an ka miñamen jiidi yummo e baabu an rewe am ɗum noon so tawi yonti hankadi hunde hade yaltude caggal galle mbaɗen ɗum e feere men
cafren ɗum e safara mo jiɗmo poɗɗen safrude ɗum sabu ko enen ndendi jam ndendi jamalum ɗum noon ko ɗum ɗo jinnomi haalande o tefama son ko adi ɗum fof tefama noon son min haalam hewra hen par ce que wona goo wona ɗiɗi mais mon waɗat hunde walla hiir artude mi haalen mbiyakam he ƴetta défense makko mbiya watama haala hen ɗum ɗo an meeɗi noddem téléphone mbeɗa haalanma ɗum ɓooyi gila soir gilɗi wona ɗi probléme aji adduma ɗo fof gilɗo avant ɗum ɗon kala no min waɗi erreur walla min won haali hunde somi dari mi haali hen nena mbiyat kowona ha jaam yo goppu so hay somi wi fi mbeɗa fi memmuɗo nenam ko kaye monoto a faami ɗum noon aɗa yettima ha ɗo lekkel forcé guileɗi hecci ɗi a faami aɗa noon yettima ha ɗo Allah addi ɗum ha ɗo min kam mengo joni ala ko mbawmi ɗum par ce que mengo joni waddati huldemi ga nene mo waddatno masal ha waɗo hunde mi ƴetto mbollo mi duki hen seeɗa o decca joni noon men mun yalti andi ko woni boowal a faami sa haalde mum ƴewatama ni min jottoɗo hannde mi yimɓe oncumi mum walla mbeɗa ƴeewa mum ko yahata walla mbeɗa ƴeewa mum mo yahata ɗum mi wawa ɗum ni kaw kalden gonga guiɗe ɗo ɗum mi watta ɗum mi wawa ɗum ga a faami te min mi jogui malatam mi sellani so neɗɗo walla kam hen ƴettata probléme aji goɗɗi walla détail goɗɗi ɗi fof e doon pour min concentré ɗum mi wawa ɗum ga eyyi guiɗe ɗo wona clair min mi wawa ɗum décision mo jiɗon ƴettu fof ƴettude min kam neutre hen kam alhamdoulillahi rabbil alamin so neɗɗo wattiya tan hakine yiiti caɗele mum addanto ɗum ɗon ko duwaw premier jour momin fuura garmi ɗo arɗo on fiiɗo mesuji wiyam ɗi ɓoggi yo rokkami da ɓuuram min nawi dam ko joni aha ɗum joni mbaɗa noon ha ko yaki ko yi ko aɗa wela an aɗa wela subhanallah haymi haccitaki mbiɗa ɗo kadi feewi min noon ko affaire goto kalanma min caɗele maymun min ɓurani wajji mi joni min waɗimi ko wolli ɗum mo sella en est ce que aɗa heeɗi woni miijade maymun wona yaade mami arte mon ko mbimo on degla ko on degla so yubmiñam amadam ko min ajjino ko min soofi ko min coofiɗe ngarte muɗum kono ha handi min ko kosamam tan dokkumami an mi wukkiti endu tan ƴettuɗa endu ko sibu kosam sibu jiidigal sibu ƴiiƴam sibu jibinde sibu mawnude waɗi mboɗo holla on caɗelam nangue noon yornata ko hollaka so yi noon ha hollama ko foti yornude en foti yornude gaga ko jogiɗon ñawɗo ko jogiɗa ñawɗo ko foof gaga ko jogiɗon caɗele ko foof min ɗon poti yantude e am sabu hande reedam ndu wonko woni ha heewi no wonko woni nder ha heewi ko wona ñiire lacciri min noon mi sikkuno so yitatam wojji so gitam gojji somi yeeƴima mi yiima somi yeeƴima yi soyid miñam mon daro mballon mi koyne noon mi dongalam ngal ngal wasa teddirde sukko kaw mi kam hokkam jo gori kala mem jo ay donga hokkam tan kaw hokkam tan mi kam jo hokkam jo ma acci mon jokkona ha jonko nangue yonta hollani a faami kono nangue kadi so hollama hunde yo woppe kadi yorno ɗum ñallene jaam ami wallahi so woli wonno mi firtam tongi dasi mi tongi mi dasi arte nde ɗo teppere ande miɗo wali ladde nde mijo heɓani poftinoɗo ande ɓernde hiri ladde nde ɓernde hulani hirdi koye beltino koɗo kanga soynara waynotako koɗo kewɗo doole dillini ande ɓurima doole fimata wawa hoytade gilli piɗima to ke gilli kadi giɗo danade